hoɓɓe Ndoyenne Déni Youssou to diwan Diamniadio eɓe Mbeute to diwan Bambilor ɓe kollori metti mumen no feewi e oɗo nokku poɗɗo rufede mbalit gandiraɗo eɓande Sonaged nder o eɓande noon fonde waɗede e ladde Déni Youssou he ɗum addani metti kewɗe ɓe hoɓɓe diwan he e wiide mbayja kalirɗo konngol ko fewti hoɓɓe Ndoyenne Déni Youssou ko wonata 350 camions par jour te laawol ngol ɓe keeɓimo rewnu laawol ngol o goli ɗo ngol heeɓi rewmo simo rewi ɗo laawol ngol rewi mbo rewata ko dambude école primaire mbo Déni Youssou mbo yalta mbo rewa damal hono teno école sem mbo Déni Youssou ɗon a dow école he même pas hono teno mo à 0 métre sem mbo Déni Youssou ɗon mbo rewata 0 métre hono ten école primaire Déni Youssou école arabe woni ɗon gure Ndoyenne kadi hono ten ɗon mbiyata to Sinthiane gure ɗe sa yeehi ɗon a yini no ɗe kolde dow bolo he mbo tourna kadi e dama camion ndewa kadi e damal maternité Ndoyenne mbo pour yahde ko sitto ɗum ɗo on poussiére e on probléme ɗum rewa nder gure he haɗum para noon mbo duwa yatogo mbo yuɓɓoto kadi hono ten odeur o hembo toon ummo hembo arta gure he aynaɓe noon ɓuuri hen dañde caɗele saabi oɗo nokku tan heddinoɗo kutortenoɗo durgol ceerno sow horejo fedde aynaɓe Ndoyenne Déni Youssou ngala ko wona nde ɗo ladde oɗo forêt classé goto woni ɗo hakkude Ndoyenne Mbeute mo woni ɗo kedde 60 hectares ko hen jawdi ndi hen nayyi ɗi orata ɗum noon hande somin jooɗima ha wiya lawma adi ko wiyete promojet waɗa ɗo ɗufat ɗon mbaliteje gaynaka ummo ɗon ndema ummo ɗon hay cellal ne ummo ɗon ɗum Hassane wawa amin weɗa ceerno sow ina ñaago hoorejo leydi ndi yo suɓo nokku goɗɗo gam nde ɗo eɓande ko sago amen président Diomaye Faye yo ƴeew goɗɗum ɗo toɓɓi promojet nawama nokkuji goɗɗum gandanɗa hoore ma taw remaka hoɗaka aynaka ɓe nawa to yo ƴeew nder Sénégal ina yaaji wiide arewli hay goto jaɓani nde ɗo eɓande wona aynaɓe wona remoɓe o sikki kadi ina addana remoɓe caɗele kewɗe par ce que hande min dañi ɗo tan ko ndemri rewɓe amen ɓiɓɓe amen e ɓesngu amen yumiraɓe amen taniraɓe amen hande pina heɓe ɗo dawa heɓe koccido ɗo seeɗa woda koɓe dañi woda koɓe naftere e nder guure mumen hande soɓe nanni ɗo projet o ɗum foof wodata ɗo ɗum foof min dañata ɗum ɗo non seulement haydi mbaɗat amen créé bandiji en agresseur uji natata e nder wuuro he insécurité aussi wonata e nder wuuro he te minen min jiiɗa ɗum min jiiɗi ko tan ko min gaccan amen ɓe gaccan amen ko gandanɗa ko min jiiɗi ko woni ndema gollotoɓe e nder guese he hina mettina hen saabi heeɓe cikki tan hina wawi bonnude golle mabɓe to min jiiɗama de min Déni Youssou Ndoyenne tali foof min jiiɗa mbalito bonnanan amen kuka amen foof yakkan amen bandiji naata ɗo foof min jiiɗa ɗum yakkan amen ko heewi ko hen min mbaɗa sutural mbayja oɗo nokku ina waɗi nafoore mawde wonande remoɓe yo aynaɓe en même temps forêt classé Déni Youssou on kombo mbaɗannoɗo déclenché hono wettano joni ndemri hino ɗon reme woni culture hono wettano maraîchage hino on reme te ɓe remat ɗon maraîchage o en même temps heɓe goodi collaboration moƴƴa gari hakkude mumen kadi a élevoreɓe woni aynaɓe ɓe ganduɗa hoore ma heɓe gayna nder nokku he par ce que for rondo ɗon ko remde ɗon a aynude ɗon joni kamen siɓe ndemi haaɓe paari siɓe guitti ko ganduɗon ma kan ɗum woni haaje mumen ko mbaɗata ko export sippori hono teno déche o ɓe duptano aynaɓe gara ɓe ƴettambo kamen koye mumen naɓa jawdi mumen ɗi wawama huntorde hoɓɓe nokku he ala foof witto waɗanga batte taaridi kollitaɗa ɗum noon waɗi haaɓe caali nde eɓande gam rende guuri mabɓe e dannude caɗele kisal e nder nokku he